Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Na ɓuruɗaa ɗan de, ma ɗan luutiɗaa ɗan. Ɓay buy no sikkude tigi suumaye kadi, suumaye on bonay, ma mo towri suumaye on bonay. O ko yaraa ɗan ɗan. Ɗum ɗon non naatori ɗon kala ka ndiyan rewri e laawol tigi tigi wongol naati ka nder reedu, hara ɗum ɗon bonni korka, ko ɗum ɗo wiyetee haɗi yarugol. Arta ɗon, suumaye haɗu ma kadi ñaamugol. Ñaamutee maaɗa on suumaye ma on haɗi. Wonaa yeeyugol ñaametee ma on, watta no haɗi. Buy kadi no lorrude julɓe ɓen, ɓe inna ñaamooɓe suumaye ɓen ɓe waɗi ko harmi, yeeyooɓe kadi ko ñaametee kon waɗi ko harmi. O musiɗɗo julɗo, Lislaamu no mari programme. Lislaamu no jaɓi wonde no woodi nawnuɓe, no woodi fiiliiɓe, no woodi ɓesiiɓe, no woodi wayasooɓe. Sa harmini yeeyugol ñaametee, a mara dalil. A mara dalil. Ko wi'a wota ñaamu, kono ta ñaametee yeeye, wonaa goonga. Parce que sa wi wota ñiiri ndi yeeye, ñiiri e jardin, e sardini, e leemune, e bantara, e mango, kala ko wonaa yeeyeede ka marché fof ko ñaametee. Haray a kolmbi ɓen ɗon. Ndeɗa ittangol kolombawal an e Allah ɗo mari programme. Idan musiɗɗo, suumaye on ko haɗi ko haɗu ma ñaamugol, amma yeeyugol ñaametee on junuubi alaa e ɗum. Si tawi non no woodi siɗɗo meɗen gooto marɗo dalil ɗum ɗon, ka Nelaaɗo maaki, maa ka Allah daali wondema ñaameteeji ɗin no harmi, haray ɗen lanndii mo dalil. Ala kulli haalin, ko suumaye on haɗi en ko ñaamugol. Ɗum ɗo woni ɗiɗaɓum ɗum. Tataɓum ɗum ko sonnaajo ma on. Suumaye haɗiima ɓattagol sonnaajo ma on. Ɓattagol sonnaajo ma on, on kan no woodi façonji bus, ka lunnagol, ka mowlugol, kala ko ɓantata tuuyo, e ka haqiiqa tigi tigi, e ka miijitagol. Ɗo fof no naatore ko wiyetee kon aljima'u bi mara renndiigu ngu. Ɗo kadi wattana hakkil. Ko anndirta to ko winɗen to ñaanen ko ñaamugol ngol harmina wona yeeyugol ñaametee on. Ɗo kadi wi'en ko renndiigu ngun, maa ko ɓattita e maggu ngon harmina, wona humugol dewgal. A anndi, si tawi no e wii to ñaameteeji yeeygol ɗi ka maakiti no harmi, hara jombugol humugol mariyaasi kadi no harmi. Kono ɓaa ɗum ɗon harma, en anndi kadi ɗaɓɓugol debbo hollaali bonni korka, kono ko ɓatta ko bonni korka tan. Musiɓɓe julɓe, hara o Lislaam ko faametee ɗum. O Lislaamu wonaa mana mana, Lislaamu wonaa tan, Lislaamu wonaa haa ñande goo, Lislaamu ko abadan haa hewtoya ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haray musiɓɓe julɓe, wi'ɗen ko ɗiɗo tati pet suumaye harmini. Ko ndiyam maa ɗan, e sonnaajo maa on, e ñaametee maaɗa on, ko ɗin ɗo ɗo harmini. Amma kala ko ndu tawru maa e harmuɗi, ndu tawru maa e harmuɗi, haray an déjà to ndu fawaali ma hay fus. Ɓe inni wa laysa lil kafiri uzurun, yani laysa alal kafiri mu'akhadha. Yani si goɗɗo woni o yeddi, haray o ɗo kan alaa ka nanngitore hay huunde. No gasa goɗɗo haawo ɗo jooni, kono Allah no walli en e yewtere meɗen nde mi woni e yewtude ɗo, men buyno inna kamɓe wonaa ɓe heeferɓe. Allah wi subhanahu wa ta'ala, "Atu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd?" Ɗo ngeli ko Allah yewti yeeso ton ko. Ene on gomɗina yoga e yewtere, e deftere nden. Yeddon yoga, si goɗɗo o juulay kono o yaray beere. O a ceerno, o gomɗini julde nden kono o yeddi aayere nden. O ɗo ko keefeero. O ɗo kadi, o gomɗini julde nden, maa ɗum o waɗata zina, kono non o yeeyay doroogo. O ɗo kadi, o gomɗinaali aaya goo, woodi ko o yeddi. O ɗo kadi, o ɗo mo juulay, o janngay, o ittay sadaka, kono non o waray hoore. O ɗo kadi tawaaka e gomɗinɓe ɓen, parce que o ɗo o ƴeddi yoga. Idan haray, Lislaamu jaɓataa ko wiyetee kon feccere. Ko iimaanu bete wiyetee feccere, amma Lislaamu ko suwa ko a julɗo, maa suwa wonaa a julɗo. Idan haray, wi'ɗen Lislaamu on korka ka, kanka wonaa waɗo ha shari'a, kal taw shari'a on no waali. Mi waɗana on misal, si goɗɗo wujji tawi ko sariya Lislaamu wonaa gollireede, ado suumaye, ɓe taƴay junngo ngo. Mo wujji e nder suumaye, tawi ko ɗum gollirtee, ɓe taƴay ngo. Si suumaye kadi feƴƴi, o wujji, ɓe taƴay ngo. Ko gootum, suumaye taƴugol juuɗe taw on programme. Na suumaye addi ɗum few, ndu innay ma, si ndu haynike ma toode, ndu yetta ma min ina ɗum ɗon addi lan de, min ko mi ari ko ya accu piiji tati, kono ko si ɗa mbarno lalogal ngal wiyetee ngal, ngal Lislaam. Sa accaali ɗiɗa, a accaali fenaande, ko ɗum si Nelaaɗo maaki, "Man lam yada qawla zuura." Ko haɗi Nelaaɗo maaka ɗon, "Man lam yada qawla zuura, wa zina, wa sariqa, wa namima, wal qatl," juutay. Ko ɗum so e jawami'ul kalima. Ɓe yewta e nde wootere, marɓe haqqille ƴetta. Si tawi ɓe haɗi fenaande nden, ko ɗon ɗi fof ɗi naatori. Kala mo tawata fenaande nden, haɗa, o iwaali e muɗum few, ado muɗum. Buyno sikkude ka nder suumaye ɗo, na ka nder suumaye ɗo. Ko ado suumaye on lanndaɗaa mo tiɗɗo. Ko ɗum si Allah daali ɗum Nelaaɗo maaki, "Man lam." Lam non en yewtiima ko honɗum woni programme makko on kan nafa. Musiɗɗo julɗo, arten Ka wiɗen ɗiɗa tati harmina ɗiɗi, ɗi suumaye haɗata ɗin, wakkilo woɗɗitoɗa ɗin, kono wakkilo ɗaɓɓa lalogal ka ɗum ɗo wonata ɗon. En si tawi tun a ala imanu, ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala, "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Jen ko fota. Allah ko jaɓanta julde e korka, ko jaɓanta sadaka, ko jaɓanta zakka e hajju, on tawɗo ko o muttaqi, yani ko o huɓitiɗo e kala programme diina kan. Si tawi ɗum ala ton, a ogira e sengo goo, a mahira e sengo goo, a liɓira e sengo goo, haray an on mi maranama ñaawore, kono Allah subhanahu wa ta'ala no konti sugu ɗen ɗon golle, golle munafiki. Haray musidɗo julɗo, kala anduɗo ko ni wawri, haray yo watta haqqil o ndaara. Eɗen tori yimɓe ɓe yo ɓe jokku sunna nelaaɗo, mo nelaaɗo acciri en on, mo tawɗe mawɓe meɗen no jokkayno, heɓe woɗɗito fenande, ɓe woɗɗito nguyka, ɓe woɗɗito zina, ɓe woɗɗito kala piiji ɗi andanɗa hoore ma no yaltina neɗɗo e l'islam. Musidɗo julɗo, si tawi a andi wondema l'islam o suuma en ko piiji tati harmini, rendigu ngun e façon maggo on fof, ñaamugol ngol e façon maggol on fof, e yarugol ngol e façon maggol on fof, aren no waɗen détail, wiɗen e al huqna. Yani, si tawi goɗɗo waɗi piqûre, waɗama piqûre, ɓe wi piqûre ji ɗin ko façon ɗiɗi, woɓɓe wi ko ɗi façon tati. Ala kulli haalin, piqûre sincuɗo laawol fii naadugol lekki, harna naadugol vitamine, ndun ɗon bonnata. Piqûre ndu sinca laawol, ndu arndu tawi laawol, wano kine ma hunduko, ma nokkugo wano ton, ndun ɗon ndu woni ko lekki ndu addi ma ko vitamine ndu addi, ceernaaɓe goo wi ɗum ɗon on façon fof bonna. Woɓɓe inni si tawi ko ñaame, ko pikiiru, lekki rewruki ka kine, ma nokkugo kono ko lekki wona vitamine wo bonnata. Ala kulli haalin, enen en waɗay pikiirji ɗin façon ji ɗin ɗiɗi. Pikiiru pikiraaɗo fii lekki, woni tawi tentini si ko laawol o sinci, wona laawol o tawi ndun ɗon bonnata. Amma si ɗum tawndu laawol sincaangol ngol ndun ɗon ndu bonnay. Musidɓe, arten kadi ka wiɗen ka lunnagol ɗa, woɓɓe no inni e lunnagol ngol bonnata, lunnagol sonnaaji mum bonnata, korka kam. Ko goonga, ɓe waɗa misa ɓe inna nelaaɗo, nelaaɗo. I nani ko wiyata nelaaɗo. Kono est ce que an tawɗa hewti hay sahaba, kayɗa hewti hay taabi'ina, kayɗa hewti hay ɓe mawɓe meɗen, wiyano ɓen wiyeto-ɓe awliya ɓe diina ka a hewta ton. Donc meɗen torima wata worgitu kaaƴe. Accu, habboɗa Allah subhanahu wa ta'ala ko wima ko ñalorma on jemma on haray na en. Ko non kadi jogagol mo mawla, ɗiɗo kadi fof ko wattana e majji. Ko non kadi ndaarugol mo, ndaarande hewtinoore nden e sahawu. Ɗiɗo fof ko wattana yiile e majji, annda ko a neɗɗo, a wonaali ma'sumu, a wonaali neɗɗo mo faljata. Arten ka ñaamugol, wiɗen, naam. مساكين أعطيهم حقا لله. Soleil FM. Soleil FM. Soleil FM. Promo spéciale Celcom. Prenez de l'avance avec l'internet illimité 3G plus Celcom. Dès maintenant, achetez une puce 3G plus Celcom et recevez gratuitement 3 heures d'internet illimité 3G plus Celcom, 5000 francs guinéens de crédit et 1000 francs guinéens de bonus. Le meilleur internet à une vitesse illimitée et au meilleur prix en Guinée, c'est seulement chez Celcom. Dépêchez-vous, achetez la puce 3G plus de Celcom pour une connexion internet illimitée et surfez maintenant depuis votre téléphone. Celcom, le numéro 1, c'est vous. Soleil FM. Soleil FM. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dinge tanna, ora maka isige turu makani, ora sa ora higi raba. Labbaik Allah. Ora ye findi sensengira Celcom ronyi, o higi place kere soto, yinera, loru nyo loru nyi, je numéro kere, a wuru kiyoki, o fana wulu mo ronyi 10 000 francs, keti sa ora téléphone ekui, kosia, ora lui loru nyi sugandi yama, yitene lore, radio bangre ekui. O fana wulu mo ronyi 10 000 francs, keti sa ora téléphone ekui, ora sans mato Celcom rai maka isige place kere soto fe ekui, yinera. Celcom, le numéro 1, c'est vous. Soleil FM. Eywa, haray, eɗen jokkito yewtere meɗen nden kadi ka wonnoɗen ɗon, hiɗen arta ka toɓɓere meɗen nden, ko woni wiɗen hannde ko micro ko paykum moɗon Abdallah Siri, woni yewtude ɗo, haray eɗen tori kala falje ko woni toon, haray ko e amen iwri, haray ko gongaji ɗin ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala woni. E arten ka toɓɓere ka wiɗen ɗo kadi wono ka bonnoji ɗin, haray ka ñaameteeji ɗin, hiɗen waawa soggude ɗon ka wiyete kon wono pikirɗi yewtuɗen ɗa ɗin, e angal waaludugol e annuye on, e kadi ka fiilaye wonande sonnaaɓe ɓen, e ka ɓesngol wonande sonnaaɓe ɓen. Ɗiɗo fof no annda, buy kontay ɗiɗo, wano wiɗo ni goɗɗo haa o inna hiɗin ɗon non kadi naa ɗi bonnoji koɗɗo goy woy. Ɗiɗo ko ɗi suumaye taw o programme ɗo. Suumaye no tawi wondema neɗɗo sonnaajo simo juulude ma himo hajjude, ma mo janngude Qur'an, ma mo naati ka nder juulude, si ɗiɗo o haydi ɗo ma nifaso ari e makko, haray ko yo yaltu toon. Idan suumaye taw oɗo kadi programme ko waaliɗo. Wondema dewe ɗen fof gasitata e fiilordu, gasitata e ɓesngol. Donc haray e wiɗen ko suumaye haɗi kon ko ɗiɗa tati. Ko noon kadi si tawi suumaye on wi'i wondema si tawi o andu ari sabanede ma ko yoytori e ñaamete on kadi, wondema si a tuuti, si tawi a tuuti, haray wondema ara ko an tuutinkini, ko an tuutinkini, ko an eti, sabanede ma ko yiltitoto, ko ɓaaɓe andi yiltitoto, ɓe wi haray kol ɗon kolka boni, de ɗum ɗon kadi naati e ñaamugol ngol, ɗum ɗon ko ɗum wiɗen, ko kala ko yewti e ko bonnoji korka ɗin, ko e nder ɗiɗa tati sori. Haray, si tawi neɗɗo on o tuutinike, ɓa tun l'islam on andi si goɗɗo tuuti, wooday ko o yiltiti, ɓeyni ka ɗo korka boni, kono yo jogito leereji ɗin, yilto o yoɓoya ngal ɗon ñalla. Ɗo, amma non si tawi annuye on ala ɗa, ɗan tuure nden aru tun, hay fii kon ko yiltitoto ɗon, haray ɗum ɗon no waɗa eɓɓindira e forsa ɗo on wondema haray korka kam bonaali. Bi ma'ana, ko non kadi si tawi neɗɗo on, o heɓi ko wiyete kon al ighma'u, yani o haqqille makko ɗin dirti, ɗa no gasa wooday ko yiltiti, iwi e makko yiltiti, e ɗum ɗon kadi haray ɓe inni bonnay korka kam. Ko non kadi si tawi ƴiiƴam kadi yalti ka kine, ndaarangol yiltitagol ngol, ɗum ɗon fof sorna e ley ko wiyete ñaamugol ngol, ɗum ɗon kadi haray. Si tawi ɗuuɗi, ɓe wi si ɗuuɗi, ceernaaɓe goo wi si tawi ɗuuɗaali bonnata, amma si ɗuuɗi bonnay, bi maana si deran si haqqille. Ko non kadi, e no yewtirɗen non, njaran ɗan hino sori ley muɗum, fewndo ka on tigi salligoto, ɗon kadi sorkinagol ngol, fewndo ka salligagol ɗan ɗon kadi feƴƴo ɗan ɗon, ɗum fof no naati e ley ko wiyete kon e yarugol, ngol wiɗen ko tataɓol ngol e nder bonnoji suumaye ɗi. Ko non kadi ka lootagol, ɓe wi wota on tigi mutu ka diidere fii on ɗum wooday ko yilti naati, ɗum ɗo fof ko e nder ñaamugol ngol e nder yarugol ngol naati. Ko non kadi e tuma nde ndiyan ɗan saaƴata taway ɗan tiiɗi, si tawi on tigi ari ka yaasi wona yo tiggito, e haray ɗiɗo fof ko holli wondema wooday ko naati ka nder e reedu, haray ɗiɗo no tawa e bonnoji korka ɗi tati ɗi yewtuɗen ɗa. Ala kulli halin, musidɓe julɓe, haray wattunen haqqil toɓɓe ɗe artiɗen yewtuɗen ɗe. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam wonno heɓe ɗaɓɓa ko wiyete kon alhuda, wa tuqa, wal afafa, wal ghina. Ɓe wi en no ndu lewru sumaye ɗo hindu arda e ɗiɗi ɗi Nelaaɗo wonno ɗaɓɓugol, ko wiyete kon ko atti kon taw, awwaluhu, al maghfira, wa akhiruhu itqun minan nar. Haray hindu ari ɗaɓɓugol ko wiyete kon liberté, waɗa neɗɗo on aade moƴƴo, huloowo Allah, bi maana jokkintinoowo hulol Allah ngal o sintinoo ngol feende o wi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wona yo jokku ɗum si suumaye ari. Ko ɗum waɗa si woɓɓe ne ina ɗo jooni ko ceernaaɓe suumaye ɓenni, ko, julɓe suumaye ɓenni, e woɓɓe fewnɗo ko fewnɗo ɓe ɗuytita piriiji ɗin, iɗen jarni ɓe, si ɓe ɗuyti wona ella. Ko ɗo kadi woɓɓe ɓeyta ɓe juulata, iɗen jarni ɓe, wona ella. Ko fewnɗo ɗo kadi woɓɓe wiyata salminta sonnaajo janano. Hakke ko tata jama on no wakkili, ko hanki mi heɓi téléphone goɗɗo noddi lan, o wi wo ene ko honɗum woni ñaawoore salmingol neene muɗum mawɗo. Mi landiti fota si ko neenira makko, si ko neene makko mawɗo. O inni ko neene makko tigi. Saba neene makko kumpay kon ɗo ko kon wakkilino kon, o inni tellement ɓaawo i garanti, o salminta debbo janano, o sikki neene makko mawɗo kadi ko ɗo woni. Anda ɗo ko faljere moolanaande, haray neene ma mawɗo ko neene ma, neene ma tosoko ko neene ma, yaaye ma ko neene ma, pati ma ko yaaye ma ko yaaye ma, pati ma ko neene ma. Ɓe ɗo fuu ko ɓe yimɓe ɓe anndanɗa hoore maɗa duwa ɓe teddinde, haray ɓe ɗo a wawata wiide a salmintaɓe. Kono ɓa hari pay kun kun mo hulani ka ɗo korka, haray ko hontun koye est-ce que si tewno o ko attiri salmingol ɗo worɓe jananɓe ko fii suumaye on, ha ko ɓuri heewde kon ko fii ɗum. Hannde so ndaari ka nder taxiji, mi yewtinoke on ko arano, mbimin ko Qur'ana tawete ton. Ka baariji ɗiyaɗa, ɗiyaɗa ɗon anndi no ɗi wiyete, ɗum ko ɗum tawoyta ton. Ka tarawo kadi ko ɗum tawoyta ton. Walkman watta ɗum, ɗum ko ɗum tawoyta ton. Kono mo siɓɓe julɓe, ɗum ɗo no holli en, wondema julɓe ɓen jooni, ilandema min on wonɗo yewtude ɗo naɓi ka ley, wona inande lan min de naɓi ka dow. Jaka ko enen woni e bonnude Conakry. Jaka kala ka musique lorri goɗɗo, kala ka dega waɗi, kala ka beere yara, beere ka nde hibba, kala ka de, e jaka ko en. Parce que fewndo ɗo ni jooni fof no deƴƴi. A, jantoɗen nde toɓɓere ɗo, ko ɗo mi fala en yewtu. Fewndo ɗo fof woni waliyu. Fof setti problème on yowi e hoore suumaye. Ko suumaye waɗata sharia, ko suumaye harminta, ko suumaye daginta, ko suumaye haɗata, ko suumaye piyata, ko suumaye ko ari ko fii gomɗinɓe Allah ɓen. Suumaye ndu natanama e programme maɗa. Ɗum ɗon ko programme ma, ko ɗum e c'est un engagement que toi. Ko programme ma ɗo yi. Ɗum Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Fa laysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu aw sharaba." Allah haccitaka no wawɗa wo no wawɗa. Si tawi an ado suumaye a yaray beere. Hiɗa waɗi kadi prêt si ndu maayi ton a yaray beere. Ado suumaye a waɗay zina. Si ndu feƴƴiti kadi a waɗay. Ado suumaye a yeeyay riba. Si ndu feƴƴi kadi a waɗay. Yani degaji ɗi anaɗa hoore ma ɗi heloji l'islamu, worgitoji e l'islamu, yani detturnoji l'islamu waɗa programme anaɗa hoore ma non organisé. Suumaye wona kama ari. Suumaye kama ari. Na non min adi suumaye. Ko Allah subhanahu wa ta'ala o inni, "Ya ayyuhalladhina amanu." Alladhi amana, ko honɗum gomɗinta? Ko honɗum gomɗinta? Ko Allah subhanahu wa ta'ala wino nelaɗo meɗen kon, "Al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi." Arten ka kutubihi. E ka kutubi ɗon to waɗete yanyen seeɗa. Si Allah wi ko onon gomɗinɓe ɓen, ko yon hooru suumaye ndu farlama e moɗon, nelaɗo maaki ko woni e gomɗinal ko gomɗingol defte ɗen, defte Qur'ana ɗen. Defte wonɗe ka nder Qur'ana ɗen Allah wonma yewtude. Wona Injila e Tawrata dey ko yimɓe ɓen woni e firde ko ɗo. Ko defte wonɗe ka Qur'ana ɗe. Ɗe wonɗe nder ton ko ɗen alladina amanu hadi kutubihi. Ɗe defte haɗuɗe ton, yamiri ton ko ɗen wiyeɗa ya gomɗin. Ari ka suratul lam yakuni. "Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima." Ko ɗe kutubu ɗe ɗo aɗo wima ya gomɗin. Ko ɗe ɗo gomɗinte. Deftere salat, deftere zakat, deftere alhajju, deftere al amru bil ma'ruf, deftere al nahyu anil munkar, deftere sadaka, deftere zakat, deftere ar rahma, deftere, yani mi waɗa ɗum ɗo e pular, deftere haɗunde nguyka, deftere haɗunde zina, deftere haɗunde beere, deftere haɗunde nafiqaku, deftere haɗunde salmingol debbo janano, deftere haɗunde warde hoore, deftere yamirnde ko moƴƴi, deftere haɗunde ko boni, deftere yamirnde fi julde, deftere yamirnde fi korka, deftere yamirnde fi hajju, deftere yamirnde fi tokkere enɗam, deftere yamirnde fi gollugol, développe leydi ndi, naɓa ndi yeeso, acca détournugol ndi ko. Nde ɗo Allah subhanahu wa ta'ala wi, nelaɗo yewtoɓe ko wiyete al imanu, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi allati mawjuda fil Qur'anil Karim. Musidɗo julɗo, ndaaru ɗeɗo fof ko honde gomɗinɗa. Si tawi ɗa gomɗini ɗeɗo fof, ɗe marɗa feere en hiɗa waɗude ɗe, ɗa mara feere ɗen, Allah nangirtama ko a mara feere. Kono noon ya andu si a ala ɗum wona an nodda yo horu. Si tawi goɗɗo wiyama ɗo joni yaw Amérique hewti, goɗɗo ƴetti saku muɗum on, o yahi o darake ka airport Besia, o ara passeport na feere visa, on o inni mo yaade ɗo Amérique, so hewti ka police ɓe, ɓe lantu kombo nodduma. Par ce que o noddaka ɗo, oɗo noddaka ɗo. Ko nodda ko ya, ko harfu nida, ayyuhalladhina amanu. Ko onon yo gomɗinɓe, gomɗinal non, gomɗinal ko hunde nde andanɗa hoore ma, sa a nani ko ɗum ɗo Allah daali, ko ɗum ɗo Allah yamiri, ko ɗum ɗo Allah haɗi, ko ɗum ɗo nelaɗo e ɓangini, ko ɗum ɗo e maaki, gomɗina ɗum ko marɗa feere kon waɗa, ko mara feere kon torɗa yo Allah wawa wadde feere. Kono musidɓe julɓe, hein? A renka nelaɗo wonno ɗaɓɓude ɗa e nder ɗiɗa nayi, nefinaare, ha? Al iffa, al iffa, iffa. Yani nefinagol, nefinagol goɗɗo so yahi ƴetti jungo makko janano, o waɗi e jungo debbo janano, o nefinaki. Musidɗo julɗo, mi waɗane misal. Ƴettu ndiyam waɗa e paani hum. Ndiyam laaɓuɗam pos joɗɗina ka Carrefour ka annduɗa bare hoy aray. Annda koye bare hoy koye aray ɗo. Tuma koye ɗon ɗa wosi koye ari koye ndaari koye ndiyam won ɗon laaɓuɗam koye yaray. Kono accu ƴetta kadi e piletum waɗa toon beere, joɗɗina sera ɗon, si ɗi ari ɗi yarata. Ceerno, si bareru nefinike fi hunde, dogi hunde, an ari a yari ɗum hare a mara ko wiyete ko al iffa, a mara nefinaare. Donc si goɗɗo ala isolugol torto ɗiɗo piiji, o accaali fenaande, no Nelaaɗo maakiri non, ado suumaye, o accaali nguyka ado suumaye, o accaali kala ko Allah haɗi kon e ado suumaye, o waɗi kala ko o mari feere kon ado suumaye, si suumaye ari, ndu naatata kama, parce que déjà wona an nodda. O sati ɗo wonde no wi'e ɗo ministre ɓe no nodda jooni, hara min o mi tawataake to mi yahata, parce que na min nodda. Idan haray, kaka Nelaaɗo maaki ton, Allah haajaaka e ko haccata ndiyam maaɗa e ñaametee ma. Ɗum ko programme ma non. Idan haray, toɓɓere ko faalaɗen yewtude kon, ko yen accu rondugol suumayee ko ndu rondaaki. Wota en sikku ko ndu harmini harmuɗi ɗin, fii en accuɗi e nder mayru. Wota en sikku kayru yamiri yamiraaɗi ɗin, fii en waɗu ɗum e nder mayru. Ko woni kon ka haqiiqa, ndu tawi ko harmi kon no harmi, ko dagii kon no waɗiraa, ko dagii kon waɗiraa fii Allah, waɗiraaka fii Allah, ɗum ɗon dagoto haa yawmal qiyaama. Ko haɗaa kon, on tigi acciri sabi Allah, o accaali ɗum ɗon harma haa yawmal qiyaamati. Ado suumaye, e nder suumaye, programme on ko gooto. Haray, musiɓɓe julɓe, senndindiren bonnooji lislaamu ɗin, senndindiren bonnooji iimaani ɗin e bonnooji korka ɗin. Bonnooji korka ɗin ko ɗiɗa ɗi yewtuɗen ɗin tati, ɗi tawata no mari caloy koye nanndu koye e ɗum ɗon. Ko ɗiɗa tati, ñaametee ma on, e ndiyam ma ɗan, e sonnaajo ma on, façon ɓattagol ngol fof, façon yargol ngol fof, façon ñaamugol ngol fof. Amma ko wonduɗen kon ɗo o fewndo ɗo, problèmeji ɗin, ka tawata beere, ka ñawɗa wo ko ɗum ɗon woni ko woni manankun, ko ɗum ɗon woni ko wona yeeyeede. Yo hannde yo camionje joyi jeego ƴette naɓe Gonngal, ƴette naɓe Labe, ngal arta Wiidi, Gonngal naɓe Dalaba ka amen, ngal arta Wiidi, Gonngal naɓe Kankan, ngal arta Wiidi, enen ɗo fof ɗen wiide ko en julɓe. Wona yen ɗaynindiri, musiɓɓe julɓe, oɗo aduna, oɗo aduna ko lannoowo, oɗo aduna ko lannoowo. Ɓurɓe en ariino, ɓurɓe kadi no arde, hiɗen fewndondiri kadi e ɓurɓe meɗen. Musiɓɓe julɓe, no woodi hannde yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, neene maɓɓe hari ko heeferɓe, baaba maɓɓe ko heeferɓe, wonɓe Amérique ma wonɓe Europe ma wonɓe ka woni wo, ɓen no naatude e nder oɗo lislaam. Enen non en taw mawɓe meɗen no yangani oɗo lislaam, ɓe waali e togooru, ɓe ñaami pute, ɓe ñaami jaabere, ɓe wakkili kolu e heege, ɓe wakkili sonja fof fii yen faamu kaa ɗo diina, ɓe remani woɓɓe doŋi fii ɗo kaa ɗo diina, ɓe okki woɓɓe sonnaaɓe fii kaa ɗo diina, ɓe ƴetti na'i maɓɓe ɓe waɗi fii ɗo kaa ɗo diina, ɓe yangani kaa ɗo diina, ɓe toɓɓani kaa ɗo diina, ɓe ɓanti en fii kaa ɗo diina, ɓe waajini kaa ɗo diina. Musiɓɓe julɓe, en toroɗen Allah, accee wakkiloɗen hara enen kadi o mananku mawɓe meɗen ɗo boniraali en. Si ɗum ɗo boniri en, haray alaa ka fonduɗen e Allah, en alaa ka fonduɗen e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray ɗen tori jamaa julɓe ɓen, yo ɓe wakkilor sabu Allah, ɓe acca ko Allah haɗi kon ado suumaye, e nder suumaye, e si suumaye feƴƴi. Ɓe wakkilo ɓe waɗa ko Allah yamiri kon ado suumaye, e nder suumaye, e si suumaye feƴƴi. Ko ɗum ɗo woni ɓantal, ko ɗum ɗo woni pinal, ko ɗum ɗo woni cellal, ko ɗum ɗo woni maleede, maleede nde fuu ko si neɗɗo jaɓi kaa ɗo diina, najeede on fuu ko si neɗɗo worgitike e oɗo diina. Musiɓɓe julɓe, haray Allah subhanahu wa ta'ala no yiɗi en, himo en watayde wakkilano haa goɗɗo sikka ɗum ko bani Adama. Yani Allah subhanahu wa ta'ala no ƴetti tan makko on fof waɗani en, "Sanafrugu lakum ayyuha thaqalani." Kala ila annde Allah subhanahu wa ta'ala o tagi, ila ko o tagi, haa ko o tagoyta, haa ko woni e tagude ɗo fof ko fii meɗen. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsiku en tabitugol e oɗo diina. Si tawi neɗɗo o anndi Allah, o ƴetti seeɗa e hono ɓen ta jikkuuji moƴƴuɗi Allah subhanahu wa ta'ala waɗi e Nelaaɗo, o itti e zaati makko, o waɗi e Nelaaɗo, ko ɗum wiyetee yurmeende, ko ɗum wiyetee ɓantal, ko ɗum wiyetee laaɓal wonki, ko ɗum wiyetee wakkilaare, ko ɗum wiyetee nefinaare, ko ɗum wiyetee kulol Allah. O jukki kaa ɗo diina, haray oɗo neɗɗo ko oɗo ari aduna. Ko oɗo neɗɗo ari aduna. Si tawi o warraali ni, haray kanko ko o ɗowtuɗo. Hara be towtuno tun o lanndoytaake hay huunde. O lanndoyte goɗɗum e hoore ko o ɗowtuɗo, o annda ko honɗum o arani, o annda ko honno o yaaroyta, hewtoya noon tawa wonaa neene makko, walla tamo wonaa baaba makko, walla tamo wonaa koto makko, walla tamo wonaa hay gooto, walla tamo wonaa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Parce que Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tefoore maɓɓe nden ɓe tefay ɗum ko goonga. Kala wi'o Nelaaɗo tefata, haray yo ɓurtu waytugol defte ɗen o ndaara, o lanndo. Kono haray Nelaaɗo ko tefanta, ko wonnooɗo e laawol ngol. A waawataa wiide ɗo a hollay goɗɗo laawol, ko ɗa yaade ka Ceerno Muktaar. A ari ɗo mi hollay yaade ka Ceerno Muktaar. O hollaali ma ɗa yaade ka Ceerno Muktaar. Allah ndaaki mo fii Ceerno Muktaar, Allah ndaaki mo fof. On no fewnirta mo. A fottay goɗɗo ni toon, ari ɗo mi hollay ka Ceerno Muktaar. Na ɗum, accu haa tawi goɗɗo lanndi ma, mo fokkiti mari programme. Yago ka Ceerno Muktaar, ko ɗo wallete, ko ɗum wiyetee shafa'a. Bi maana ko ɓannindirgol. Bi maana ko ƴettugol huunde ɓanndindire. Yani an e Nelaaɗo, ɓattondirgol e ma Nelaaɗo. Eno ngeli wiyetee ko shafa'a, shafu wal witr, ko e njuulu ɗiɗi ɓattindiren, ko wiyetee shafu. Ndeya wona witirɓaande potondiri. Ɓattondirgol ma e Nelaaɗo janngo, wonon programme gooto, ko si tawi ɗon marno programme gooto. No wirɗen noon ni naane, a waata wi a hollay goɗɗo ka Ceerno Muktar, o e anndinaare maɗa ɗambude Ceerno Muktar. Ko si tawi ɓe Ceerno Muktar, hiɗa majji ka Ceerno Muktar, goɗɗo holle ka Ceerno Muktar. Kono si tawi an hiɗa jooɗi tun, an hiɗa jooɗi tun, wiigo wondema an haa jaaka e diina ka, fii ka ɗo diina ko problème ji, ko ƴawri ɗo, ko joddi ɗo, anndu dow ɓuri ma wakkilaare ariino. Ɓuri ma wakkilaare no ardi, ɓuri ma wakkilaare no fewndi. Haray ka ɗo diina, wonaa suumayee jeyi ka, wonaa suumayee addi ka, wonaa suumayee sar'ini ka, wonaa kanko kadi naɓata. Ko woni suumayee ko e nder diina kan woni. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, piliyeeje lislaamu ɗen no tawa e majje korka kan. Wonaa kanka woni diina kan. Wonaa kanka yamirta, wonaa kanka haɗata. Idan, musiɗɗo julɗo, ko honɗum acciranɗaa ko jokkunoɗaa kon fii suumayee? Ndaari ko duuɓi jelu wonɗaa wuurude, ndaara ko duuɓi jelu Allah marma yawmal qiyamati. Ndaari ko wonɗaa gollude nder ɗe balɗe 29 ɗo ma balɗe 30. Ndaari si ɗum no hawrondira ko Allah subhanahu wa ta'ala maranma ko. Musiɗɗo julɗo, haray wiiɗen wonaa waaju arɗen ɗo. Wonaa yewtagol yimɓe ɓen kadi yo ɓe hooru, ɓaa ɓe hoorde. Ko woni, ko yimɓe faaminɓe kaa ɗo diina wone waɗde sharia, ko kaa harminta, ko kaa daginta. Wonɗen e anndinde, anndintinde seeɗa, wondema kaa ɗo ko ka ardi, ko bonnata ka kon kanka si ka ari ko programme jettati ka mari. Ɗin ɗon programmeuji en yewtiiɗi. E haray yewtere nde wiino ɗen ko en ƴettu, e Cheikh Abdourahman hari ɓe hewtaali, Allah waɗi hewti. Hiɗen yiila micro on, ndaaren ko honɗum ɓe corriganta en ɗo, maa ko ɓe wattanta en ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray en weltanike musidɓe julɓe, en salmini on salminaango Islam, en weltanike ɗo o ɗo ceernoojo meɗen, Oustaz Abdallah Siri, ko ɓe soggande ngol ɗo konngol. Haray on non wo kamɓe o meɗen wiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hay en weltanike ɓe fota soggande nden no laaɓa ɗo, kono ɓe maakiri ɗo ni Oustaz, en faami e jakka, haray min ko landal tun mi mari ko mi fewtitinta on ɗo ko jama on faamata. Nde wonno o ɗo jama yaraynooɓe beere no acci e suumaye, zinaynooɓe no acci e suumaye, fiimaynooɓe no acci ñalorma suumaye. Jooni ene ko suumaye tun ɗi harmi ka ene mo acci ɗi ɗo e ko wona lan ɗiɗi. Ko suumaye tun ɗi ɗo harmi, ma o woye. Ene jooni non mo ñaami ɗi ɗo ma waɗi ɗi ɗo e nder lebbi 11. O acci e ndu ɗo ɗiɗaɓuru tun. Haray ɗum nafay mo ka nafataa mo. Mi ɗon tun mari ko mi On jaama Ceerno, on tawa en soggi nde ɗo toɓɓere wiiɗen suumaye kañum ndu harminta, ndu daginta. E wiiɗen ko ndu tawi ko harmi kon no harmi, ko dagi kon no dagi. Kayru ko ndu tuusi ka dagiiɗi seeɗa tati ndu wi'i ya accu. Hani ko daginooɗi go'o? Tati. Ndu toŋi. Eywa, ɗi tati. E saa'iiji go'o. E saa'iiji go'o. Saa'i ñalorma. Naam, saa'i ñalorma. Naam. Ɓeeɗa accironɓe bonɗi ɗin sabu oo ɗo suumaye, en mara ñaawoore maɓɓe, parce que sen ñaawi ɗo, e enen ko lande ɗen ko en waɗu fatwa, na en waɗu tashri. Haray wi'en si tawi on tigi Allah walli mo suumaye on ari, o acciri bone on, sabu suumaye on o kontinuyi, haray ɗo ɗo no laaɓa, haray no moƴƴi, haray o ɗo o malaama. Amma noon si tawi himo homi, himo ko marɓe wi'ude ko dernier samedi ɓe hiɓe homi kadi. Ko anndirta, e ko wiyetee naafiqi kon, ɓe ari mi yewtaande toɓɓere ko wiyetee nifaaqu kon. Ɓe nde ɗen jaabo ɗon adda to wiyetee kon ɗon wiyetee nifaaqu. Ɓe wi'i naafiqaaku wo ko idmar aks ma yuzhiru. Ko waɗugol ɓernde contraire ko waɗata kene kon. Jooni oo ɗo acci ɗo nde beer fii suumaye. Acciri oo ɗo on no zina fii oo ɗo suumaye. Oo ɗo ko hoɗum holli? Ko himo habbi surtout ñande julde pellet o waɗay. Oo ɗo ko naafiqi kontete. Parce que ko woni ka nder ɓernde kon e ko woni gollude ka kene kon wonaa gootum. Haray ko ɗum ɗo mi waɗi wiide ko fatwa mi waɗi wonaa tashri'i. Haray si tawi on tigi continue e moƴƴere nden, haray Allah wallay mo. Si tawi an tigi continue yaali, haray oo ɗo ko e naafiqi. Naafiqi o noon Lislaamu wiino haray on tigi so maayi e mo tuubaali, kaka ley koose, bi maana e Firawna waɗoyay mo ngawlu, ma waɗoyay mo jullere, kanko o Firawna wona doy, on ɗon neɗɗo kañum wona ley. E jaka haray en faami ɗo accirooɓe ko boni kon sabu suumaye on. Haray e nder groupaaji ɗin ko gooto won to malaaɗo. Ko accirɗo ko boni kon sabu suumaye on, o continue kadi haa o maayi. Naam. Haray o ɗo alhamdulillah. Kono si tawi on tigi acciri ko boni kon sabu suumaye, suumaye maayi tun o fuɗɗitike, o ɗo jaka haray o wayi wa si tawi ko holluɗo Allah, yani kanko de himo wawno accude, kono noon o jaɓaali. Eywa. O sali. E ko waɗi, naam, sen yiltike ka aaya Qur'an on ɗa ko wi'uɗa, ɓa o wallitoto en. Ɓe wi'i Al-Qur'an anzalnahu lughatan arabiyya. Allah tippini Qur'an on haala arabu. Hina aaya o mi addi ko maana on mi addi. E ko Allah wi'i ko la'allakum tattaquna. O fi'lul mudari ɗo faala. Ko bela jo on juumoto e kulol Allah ngol. Nani on tigi ko fuɗɗi ɗo ko continue. En continue. Ko ɗo wiyete fi'lul mudari. Ko ɗo wiyete présent de l'indicatif. Na wonde ko mona mana fi'lu madi ɗon. Alaa to. Wi'go on tigi feƴƴiɗa ko ko ya jokkindir ɗon haa yawma diin. Naam. En faami ɗo jaka oɗo suumaye jikkuji moƴƴi ɗin ka juulugol, e ka janngi Qur'aana, e ka okkugol, e ka ne'agol, e ka ƴettugol conci wonande sunnaaɓe tokkaynooɓe, hay tokkaynooɓe cukuli. Naam. Fof no acciti, fof ɗo a yiyata, fii maynooɓe sikka e simmi Allah e masude. Naam. Ɗum ɗo haray ko suumaye ko arani ko ekkitingol on tigi. Ko ekkitegol. So on tigi ekkitike ɗo no balɗe 30 ma balɗe 29 o waawi, e jaka ɗum ɗo nawnintaa mo, nawnintaa. E jaka ɗum ɗo wartaa mo, naam, e jaka ɗum ɗo kadi hay taa o yaada e ngurndan makko ɗam. Naam. Jaka ko yo ɗum ɗo ɓay ndu weltii mo haa o waawi, yo continue ɗo haa ñande o maayi. Haa ñande o maayi. Si naa ɗum haray kanko on o jalkiti hoore makko. Haray woni summa amanu, summa kafaru, summa zdadu kufra. Haray o jetti yoga e sariyaaji Allah, o ari, "Afatuminuna bi ba'dil kitabi wa Ko ɗum tawɗo mi waɗi yewtere ɗo. Naam, miɗo heɗi on. Eywa. Gila fuɗɗiɗon miɗo heɗi on. Eywa, haray Ceerno on, si neɗɗo on tun o anndi wondema ko Allah harmini kon no harmi, o acci, haray ko o woni malaaɗo. Naam. Annduɗo ko Allah harmini kon no harmi, kono o waɗay, oɗo mara ko wiyetee iimaanu. Annduɗo ko Allah harmini kon harma, oɗo ko keefeero wiyetee, wonaa julɗo. Allahu akbar. Haray yo Allah dandu en ɗeɗa kala. Haray ustaaji ɗe yewtere mon no laaɓa, mi accu soggo yewtere nden seeɗa, no fokkitirno ɗon ɗo non. Haray jama on no wattani la moƴƴa, on jeeni radio on no heɗa moƴƴa moƴƴa. Inchallah. Musidɓe julɓe, wiɗen haray, en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkoren ɗi Nelaaɗo ɗaɓɓayno nayi. Hein? Ɗin ɗon non woodi e majji ka nder lewru suumaye ɗo, Nelaaɗo maakayno, "Allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina." Haray enen kadi e nder ñallal gootal ngal, eɗen toro Allah fewten mo ihdina, hein? O yewti en kadi ka suratul Baqara to, alif lam mim, "Zalikal kitabu hudan lil muttaqin," hein? Idan haray en anndi ɗo wondema Qur'aana on tigi, ɗo Qur'aana on tigi kanko o fewni wo, wonaa mo kala. Ko tawata oɗo neɗɗo déjà hino e hoore ko wiyetee taqwa. Hein? Alif lam mim, "Zalikal kitabu la rayba fihi hudan ko lil muttaqina." Ay o muttaqina ɗo, ha, kala suumaye on ari fii ɗum ɗo, fii oɗo taqwa. E haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah anndi yimɓe ɓen, e wano surtout sukaaɓe meɗen fewndiiɓe ɓen, ɓe anndita oɗo korka ko duwa hoorde ka ko aaden gomɗinɗo Allah. Wonɗo e diina l'islam. Mo tawata o yirbinaali piliyeeje l'islam on hay gootal. O yirbinaali piliye iimaanu on hay gootal. O ɗon nodda yo hooru. Amma mo naati ton e hoorugol, fii fof hoori. Haray haɗata goɗɗo yaada tun e yahooɓe Amérique ɓen, o yaha ka airport beeti, kan kadi o alaa passeport, o alaa hay huunde, o alaa visa, o ƴawde maɓɓe. So o ƴawi ka avion maɓɓe ton, o yehi haa o hewtoyi Kennedy airport, o cippike, o naati. Haray on chance ɗon kadi en tora en, na ella. Kono non Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i en, "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Naam. Haray ɗo jama on faami ɗo faamu moolanaɗo. Aya on no ardini ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ɗon no, "Ya ayyuhalladhina amanu," no maaki ɗon ɗo ni. O accuno to, "Ya ayyuhal muslimuna," mo wawno wiide ɗum. Naam. Mo wawno waɗde wiide, "Ya ayyuhan nas." Aywa. Yimɓe ɓen hani yiltitaade ɗum ɗon no acca. Aywa. "Ya ayyuhan nasu," buy no acca, taƴa ton nokka hibba to. Naam. O ñomiti ɗon seeɗa. Naam. Aroy e "Ya ayyuhal muslimuna," o acci ɗum ɗon fof. Acci ɗum ɗon fof. O suɓi ɗon seeɗaaɓe. O wi, "Ya ayyuhalladhina amanu." Parce que si tawi wesitaama laabi ɗiɗi, aroy ka tataɓum, hannde kadi aray ko ko fanɗi kon heddotoo ɗon. Naam. Aray ko fanɗi kon heddotoo. Fanɗi kon heddotoo ɗon. Ko kon ko fanɗi ɗon, ko ɓen fanɗuɓe ɗon, ko ɓen Allah noddi. Eywa. "Ya ayyuhalladhina amanu." Ɓay ɓee ɗo heɓi martaba iman, yo ɓe golli ɗo golle ko complete na ɓe, ɓe heɓa naatugol aljanna. Naam. Ko ɓee ɗo wi'a, "Kutiba alaykumus siyam." Eywa, ko ɓe farla. Ko ɓee ɗo farla en. Eywa. Amma si tawi on tigi taw o wonaali taw ko julɗo, on ɗon tawaaka. Eywa. O julɗo bonɗo, o kadi tawaaka. Jooni non hannde si julɓe ɓen feccaama ɗo pecce jowi, ko ka han heɓoyta ton gootun kun tawa ko ɗaɓɓaa ɗum. Ko lutti kon fof so ndaari ka gulle, naa ka ɓornagol concigoy, naam, ka golle, naa ka kufunaaji, ka golle, wonaa ka kaftaaneeji, eywa, wonaa ka paɗuwol, ka hoɗude, hinaa ton wona, so a ndartii ɓe ka nder galle, eywa, a ndartii ɓe ka nder golle, ka nder golle, to hawkataa ɓe tawa ɓee ɗo. Ma hocca ton. Islaamu no yaarunoo to, naam, Islaamu no yaari funnaange, ɓe yaari, naam, hiirnaange. Seede a wowlay applique ko diina kan ardi kon tun, yiya gecce ɗen no sansa. Ɓe sansa. Yiya gecce ɗen no sansa. Ɓe ɗum ɗo meɗen anndi ɗum, kono meɗen anndi ɗum kono. Kono non. Menen on kono ɗon men feewa. Men kono, wala. Kono men feewa. Aywa. Ko ɗum no betto non kono. Aywa, ko ɗum kono. Menen meɗen anndi ko ni waɗite kono ɓay men feewaani. Naam. Men feewata, naam, men jaɓata. Aywa. Ko ɗum waɗi si tawi no hulɓini haa a ndaara yimɓe ɓe ndaara bindi ɗin tawa le pellet, o bano Adama e miiru mum labaaɗo, kumpuleyi mum labaangi. Naam. Ko woni haqiqa ko bindi ɗin wi'i kon ko ɗum woni goonga. Naam. Ko ɗum woni haqiqa. Ko ɗum woni haqiqa. Ɗum ɗon haana tawteede. Ko ɗum luttata. Ko ɗum luttata. Naam. Ko ɗum haana ginganeede. Naam. Ko ɗum haana jogiteede. Naam. Ko hoore ɗum ɗon haana soobineede. Aywa. Ndaaran tawa oɗo neɗɗo darde wi ngin no laba. Machallah, so a yi complet wi ngin no laba. Aywa. Kono haqiqa on ko ɗum haali. Haqiqa on ko ɗum haali. Hay fus si alaa nder ton ko haray tawi ɓe nande ɓe ɗo, wa idha ra'aytahum Yani, a sikka ɓe ko ɓe leɗɗe no Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ɓe ɗon kusubu musannada. Hakke nden makko ɓe, tu'jibuka ɓe Ilzamuhum wa an yaqulu tasma li qawlihim. Ah, machallah. Kono ko ɗon hatti. Ko ɗon haaɗi. Ko ɗon haaɗi. Donc, ala kulli halin. Haray toujours jama on faami jaka ka ɗo diina wona ampagol. Wona, aywa. Diina gasata wonde ko mi, ko mi ampiɗo. E jaka suumaye on arda e l'islam. Arda e islam, islam, suumaye ko arduno. Ko tabintingol, eltugol yimɓe ɓen ɓaawo ɓe jaɓi diina kan. Yo ɓe konti. Yo ɓe konti. E jaka o inaani la'allakum tuslimuna. Ko iza la'allakum tattaqun. O wi kadi ya ayyuha alladhina amanu, waɗi fi'il madi. Joni ɗo, gomɗinɗo. En anndi noon Allah subhanahu wa ta'ala ɓangirani wonde inna akramakum indallahi ko atqakum. Atqakum. Ko ɗo tuga Allah subhanahu wa ta'ala ɗaɓɓiren. Aywa. Hara yimɓe ɓen eto, si neɗɗo woni hulɗo Allah, aywa, o wolta fenande. Naam. Mo woni hulɗo Allah, aywa, o yarata beere. Mo woni hulɗo Allah, o watta zina. Aywa. Mo woni hulɗo Allah, o yawtata keero. O warata hoore. Mo woni hulɗo Allah, o warata hoore. Mo woni hulɗo Allah, o yeyata riba. Mo woni hulɗo Allah, o toñata kawtal. Mo woni hulɗo Allah, o ñortata hurum Islam o. Eywa, o ƴettata ceerno en, o ƴettata ndiyan ñolɗam ɗam, o ƴetta salte, o hibba ka kawtal, o hibba ka laawol. Tawi l'islam kañum hino wi'uno, imatatul ada ani tariqi sadaka. Yani neɗɗo so ita jooni, ene oɗo julɗo. Yani Conakry fuu, sa ndaari ɗi quartier ji fof ɗi wonɗe jompude ɗe diye ɓaleeje e ɗe ko problème ji. Ko wonde yaltude e cuuɗi e kuuruji julɓe. E kuuruji wo ko julɓe. E kuuruji julɓe. Jooni noon ka yaheten, yahen tawen ka baariji ɗiya ɗa. Ko tawa honko honɗum amayno toon. Toon tawa kadi ko ka, ndaare hannde taw Oustaz, ndaare ngol laawol no laaɓi. E ko ɗo simi. O yaltay ɗo so jippi kantin ɗo hannde, ɗo Kosa yaar ɗo. Ɗo anndi embouteillage o Kosa. Si tawi ko cité, ɗo anndi embouteillage. Miɗo anndi. Kono hannde tawa la pos. Wallahi pos, ay, 18 heures, 19 heures ɗo, 19 heures, ɗum anndi embouteillage on 19 heures. Konto ɓe woni. Hannde on hewta jaka ko ɓe julɓe ɗo. Ko ɓe julɓe. Ɓe naaɓe ɓe ñofi ka dambugal juulirde. Ay. Ɓe ñofi koy. Ɓe ñofi. Ɓe on anndi ko yawgol jooɗo ka dambugal juulirde. Machallah. A ɗowta yaho ɓe ngar haa ɗon jooɗo. Menen kadi menen ɗo. Ko ɗum waɗi sa yiyay toon julɓe wujjooɓe paɗe. Machallah. A yiyay toon taggitooɓe tapiiji. Eywa. A yiyay toon wujjooɓe defte. A yiyay toon ƴettooɓe téléphone ji. Piiji ɗi fof a yiyay. Ko fii wonaa ɓe Allah noddunooɓe nooti. Wonaa no, wonaa ya ayyuha alladhina amanu en, haa ɓen, ɓen. Ko ya ayyuhan nasu ɗum ari ɗo. Ko annasu on ari ɗon ɗowti. Ɓe Allah subhanahu wa ta'ala nodduno ɗum. Kono waɗi si ɗum wowlaama e geece woɓɓe no taggo, oɗo taggo haa ka ɓe faala. Si goonga wowlaama goɗɗo kaani, si mo faala waawi waɗde mo. Jooni. En alaa sabu naade ma, en alaa suuɗirde goonga on fii no metta woɓɓe goo. Eywa. Goonga Allah ko qulil haq. Ko qulil haq wa man sha'a falyu'min. Eywa. Man sha'a falyakfur. Falyakfur. Jooni enen ko foti ko ɓanginango ɓee ɗoo je. Ko ɗum waɗi ko ɗum ɗo woni ronateeri ndi ronuɗen annabaaɓe Allah ɓen. Eywa. Al ulama warasatul anbiya. Warasatul anbiya. Hiɗen toro subhanahu wa ta'ala yo Allah tawtin en e ɓen. Eywa. E ɓen ronuɓe. Eywa. Hay fii en hewta toon taw kono en wonu eɗen ɓatto ɓen. Yo Allah tawtin en. Oɗo goonga ko goonga Allah ni. Haray jaka gomɗinɗo ko ma o wana golle gomɗinɗo no toon. Ko suwa so hewti ɗo, ko on say Allah noddi mo yo hooru. Si hinaa ɗum haray ko yo moƴƴintini taw hoore makko. O wona taho julɗo. O wona taho neɗɗo huloowo Allah. On say noon o ɓattoyo korka kan. Haray nde yewtere noon ɗum soggude ɗo ni labba. Ceerno en ka Allah subhanahu wa ta'ala, ka Nelaaɗo maakita sallallahu alaihi wasallam, si goɗɗo yennima e suumaye ma ɗum o piima, ko ya innu min dey miɗo hoori, wonaa yen faamu ɗon wondema ko korka kan haɗata yottoɗa. Ko ɓayɗa lo'i goy, hiɗa lo'i. Ko kulol Allah ngol. Eywa. E lo'ere nden. Kulol Allah ngol e lo'ere nden. E lo'ere nden. Jooni noon, haray tigi tigi on ko honɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam faala waɗande ɗon misal, ko neɗɗo mo yehi mo soodoy boofoole ko huntora. Boofoole kecce. O ari haa ka taski on ƴettetee ɗon maa ka mabana on ƴettetee ɗon, fow dogi, kanko o dogay. O dogata fii on ɗum. Mo jogii ko fof ko bonata. Ko ɗum ɗon Nelaaɗo maaki si tawi yenniima, maa ɗum piyiima, wii hiɗa hoori, bi maana ɗa rondi ko fusata. Ka korka ko fusayta. Jooni ko hiwata, jooni hinaa naɓu ka haaɗa. Hinaa naɓu ka haaɗa, haaɗa, liɓa ɗum. Liɓa ɗum, ko kontinay ka. Ko kontinay ɗum. Jooni janngo soodoya boofo tun ara ɗo wiya fof waɗa tiro. Donc toujours ko ya anndu huunde ko jogiɗaa kon ko ya watta haqqille e muɗum. Ko ɗum waɗi si tawno hara Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki neɗɗo do ko huloowo Allah on, Allah subhanahu wa ta'ala faala. Sahaabaaɓe ko ɗum ɗon ɓe ɓanginani, taabi'en ko ɗum kadi ɓanginani, mawɓe men kadi ko ɗum ɗon ɓanginani en wonde makko wa kunu ma'a sadiqin. Neɗɗo ko yo eto tawa ko o wowli kon, ko ɗum ɗo woni toon. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi, ɗum ɗon no haɗi kala ko Allah subhanahu wa ta'ala haɗi. Hara ɗum wonaali ka hunduko. Hara ɗum wonaali ka haɗi. Lima taquluna ma la taf'alun. Juuɗe ɗen hara memay ko harmi. Hara memay. Koyɗe ɗen yahay ka harmi. Ni rendu ñaamay ko harmi. Kanko la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah makko hatti ka hunduko. Hatti ɗon. Jooni ɗiɗo tiro goɗɗo darna suudu, tawa miiru on no ɓuri coggu suudu ndu, ma baafal sokiraangal ngal no ɓuri coggu suudu ndu. Ɗum ɗo fof ko fii hombo? ko fii ɓe wiiɓe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ma yoga e maɓɓe. Problème ji ɗi wonɗo heɓude ka nder leydi meɗen ɗi fuu ɗo hannde e nder 80 majji on ko wiiɓe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kono e jaka ka konngol. E jaka ka konngol, kono miɗo siibude, ila suumaye dari, mi alaa nande to musique, mi alaa nande fii musique. Hay payle poyɗi, ne, hay ka taxi ko ɗum ɗanam. Ka baarji ɗiya to ko ɗum waɗɗa tawde to. Ɓe tawa ene ɗaara sappe ma on, hunduko maɓɓe kon no foto no yalta tun. Fof no curko. Ko ɓen ɗon woni hannde no waɗde Qur'aana. Jooni ko haa honde tuma. Kaa ɓe yimɓe. Idan haray oo ɗoo lewru suumaye. Ko Allah wino ko bayyinatin minal huda. Wa bayyinatin minal huda wal furqan. Parce que kay ɓanginta hakkunde feewuɗo on e mo feewa on. Bayyinatin minal huda wal furqan. Yani, ndu ara ndu senndina goonga e fenaande, ndu anndane kadi oo ɗoo ko aaden wonnooɗo e lislaamu, o jokka lislaamu on, o duumo e nder lislaamu on. Musiɗɗo julɓe, haray wiiɗen toɓɓere nde attunoɗen nden, e hinaaye gitunde, wiiɗen suumaye kanko si ndu arii, ko piiji tati ndu wonma e haɗude, e ko woni e ley majji ɗon. E ɗiɗa kala ko tawnoo no harmi, no harmi, kala ko daginoo hino dagi, haa ñande Allah subhanahu wa taala roni ndi ɗo leydi. Haray ɗin ɗon tati ɗi harminaaɗi ɗin ko ñaametee on e renndiigu ngun e njaran ɗan. Façon njaran ɗan woo, façon renndiigu ngun woo, façon ko wiyetee kon renndiigu ngun e façon ko wiyetee kon ñaametee on fow. Kono hannditen wondema haray mo yeeyi ñaametee o jogaaki junuubi den. Jogaaki junuubi. Parce que si en udditi ngal ɗon dambugal, jamaa on buy lorroto. A yeeyooɓe leemunde ɓen ko ñaametee yeeyata. Yeeyooɓe kaaba ɓen ko ñaametee. Jooni noon enen, Oustaz, mi lanndoo noon. Oo ɗoo ñaametee ɓaawo maaki ɗoo mo yeeyi ñaametee hara o jogaaki junuubi. Defooɓe yeeya ɓen no tawa ɗon. On eyi, ko on, oo ɗoo neɗɗo. Hoori, mo hoori. O defa. Ko Allah wi'i, ko Allah wi'i ko yo hoore. On tigi hoora. Si tawii noon on tigi anndi, na gasa oo ɗoo defuɗo, ko o defani, ko fii yo heɓu, ko ɗon o wuurata. Wonaa fii bonnugol sabatugol lewru suumayee. Min e haqqille an e yeru ganndun an ko mi jogii kun, mi yi'aali ɗon ella. Fii hon? Oo ɗoo, miɗo tanƴini haray ɓe Allah subhanahu wa taala wi'i ɓen, wayaasooɓe ɓen, e fiiliiɓe ɓen, ɓesiiɓe ɓen, nawnuɓe ɓen, ɓee ɗoo ɓe ñaamay. No gasa sara ko fii ɓee ɗoo woni e defirde. Donc haray ɗoo, e no wi'irta non humugol dewgal e suumayee harma, ko non kadi wi'irte yeeygol ñaametee e suumayee harma. Kono ko woni tun, si on tigi wi'i kanko haaju makko alaa ko wiyetee suumayee, kanko o yeeyay tun, haray o heɓay junuubi ko saboti so lewru suumayee ndun ko wonaa ko o yeeyi ñiiri ndin kon. Fii honɗun? O yeeyoowo ndo ɗin ɗon ñiiri, ko oo ɗoo, ko non kadi misal makko woni yeeyoowo leemune on, woni yeeyoowo bantara on, woni yeeyoowo sardin on, woni yeeyoowo honno ko wiyetee kon pootiiji e teew ɗiɗa wiyetee kon honno ɓen kadi, e boîte honno ɓen ta ko corned-beef e ko nanndi e muuɗum. E, yani, yeeyooɓe kala ko ñaametee ko e nder ɗum woni. Yani, ko wiyetee ko at-ta'amu. At-ta'amu ismun jami'un li kulli ma yanfa'u idha dakhala fil batn. Haray, inchallah, haray, e nden toɓɓere ɗon, miɗo tanƴini tun e yewtude en ɓe wondema yeeyooɓe ñiiri ɓen, ɓen kañum no wondi e junuubi. Ko fii honɗum? Ko fii wallitagol hakke ko tawata ñaamugol ngol no harmi. Ɗum ɗo woni, wadde zari'a, saddu zari'a, haray ko kala ɗo ɓe ardi. Ko saddu zari'a ɓe ardi. Tawi jooni kanko omo hoorude, kono himo ñamminde tewotooɓe salla. O ñammina, Ceerno, o ñammina haa gooto o saadi. O saadi. O saadi, kanko himo hoori, en jaɓi, o saadi kadi. No oɗa ari saadiri leemune non, goɗɗo ari ɗon soodi ɗon leemuneere, oɗo kadi saadike ñiiri ndi. O goɗɗo ari soodi ɗon, mi tanƴinaaki o yeeyɗo ndi ñiiri ɗon no mari junuubi. Kono ko wiiɗen, ko woni tun wonɓe wiide ɓe wota ñiiri ndi yewte, haray ko saddu zari'a, wondema si on tigi yaali ko ñaametee kon, o bonnata korka makko. Kono noon si tawi on tigi ɗi iyaali ñiiri, mo wawi soodde hamburger, mo wawi soodde goɗɗum ko. Haray nden ɗon toɓɓere, en wi'aali dey waɗuɓe fatwa yeeygol ñaametee e suumayee ɓen, wiiɓe ɗum ɗon no boni, en wi'aali fatwa on no boni. Kono ko wi'uɗen, ko fatwa en waɗay fiqhul fiqh. Fiqhul fiqhi ɗo, faamu faamu. Wondema lislaamu ko wi'i ko ita ñaamu, o wi'aali ma ta yeeyu ñaametee. E kadi lislaamu no jaɓi, no woodi e jama on, ɓe lislaamu wi tigi wi yo ñaamu. Si tawi lislaamu wi'i e nder wonɓe jama on ɓen e lewru suumayee en oto ñaamu, goɗɗo wi'i to ta ñaametee on yeeye, hara miɗo tanƴini oɗo ari kombatugol hakkunde makko e waɗo sariya ko woni Allah ma ɗum Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haray ko wi'eten ɗo wawɗo wi'ude, ko yo wi'uɗo ko julɗo on wota o ñaamu. Ɗum wonɗo wi'uɗo ko julɗo on, wota o sabatu lewru suumayee on, min haaju an alaa, mi yeeyaki. Non, non, ari yeeya ɓa ko ɗon wuurɗa. Yeeyira sabu no woodi nawnuɓe ñaamooɓe, no woodi wayasooɓe ñaamooɓe, no woodi wonɓe ɓesngol ñaamooɓe, no woodi wonɓe fiiliiɓe ñaamooɓe, no woodi mawɓe nayeeɓe ɓe tawata ɓen ko etanteeɓe ñaamooɓe. Non haray ɗon ko telen ɗon. Haray ko ɗon, ta en waɗu, min mi suusta waɗde, haray ko fatwa mi waɗata, mi duusta waɗde tashri. Parce que si en ari en addori lombi ñaame on toon, haray wonti tashri. Haray mi tawi tun sey ko ɗo wonɗen e daraade. Haray wagutu meɗen on o yoni. Inchallah. En weltanike jama heɗitinoɓe ɗo hannde, haray ko Oustaz Abdallah Siri. Machallah. Wonno ko jogani en janngande nden hannde ka radio to Soleil 93.5. Machallah. Haray soggande nden kadi yabbama moƴƴa. Hiɗen toranno Allah, en toro subhanahu wa ta'ala yo fottin enen e heɗino faalaɓe heɗade fof ka Firdawsil Aala, o jaɓana en korka men kan. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا أرحم الراحمين. سبحان ربي رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله والحمد لله رب العالمين. Musidɓe, en ñande. السلام عليكم. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.